Bonsoir, Lubera. Bonsoir, Sam, salmini midulu mama, minyagal mama jala. Kadi hande ko weltare weltare masalano arden do hene. Engal do dental john galla pula gunan do. Kadi wale benan do, bale benan do. Dum don wade misalmini midulu mama, misalmini kala jebo tito ne TV. Dum don pandira be on salmina mo gote mon fo inde mudu meto le mum. Hande eren do e centre culturel mo place Senghor. Holko adien holno programme o yari ko carnaval de Dakar kala hitane ena wade ko carnaval mo gananda horema renita do ko artistaji Senegal fof kala tombay wonde kala tombay hettude aussi e domaine mo bay dilule fof ada invita e odo carnaval de Dakar ko non tigi dige sa wontini en bellama tigi digi mais hande kam l'essentiel buren waddi hen kam solo no feewi buren waddi yite ko odo El Hadj Baba Baydi Mal gevita do biddo pullo dimo danejo tal gevita do hen no woni en bellama no ardi en kadi tawede kadi e odo bellama machallah ko kanko woni invité d'honneur odo journée carnaval Dakar siftinde bandirabe wadara ko balde didi samedi hande o e jango inshallah do e centre culturel Moblesse Senghor El Hadj Baba Mal kanko woni invité d'honneur dum don sabi titone tv wondune animateur yu mum e animatrice mum men badi déplacer si ce canes hande webata El Hadj Baba Mal hande webata wula jaw kala ko jidon ko titone ko yodi ko titone kala jidon non yide ko feewi ko yodi yo hajab titone tv do hande wula jaw baba baydi mal gorko mo podor lawo demba est ce que len hande ngaboro hande wula jaw hande wonato ko spectacle ko samedi soir en ngaboro ngulden ha wula hewata tan do e der titone TV. Hol badado invité d'honneur. Baba Baydi Mal gorko mo podor lawo demba. Dum non webata bandira musibe tedube dans quelques minutes on va découvrir El Hadj Baba Mal sur scène tout simplement ici tout simplement au complexe culturel de Blaise Senghor webata avec titone TV. Webata ma wul jaw dum non bandira musibe tedube jokke yebde titone TV ko do tigi Baba Baydi Mal gorko mo podor so nati ma on jiko yodi ma on jiko wuli ma on jiko yatta ha e leñol fulbe ngol. Alors les amis dans quelques minutes avec El Hadj Baba Mal merci. Bandirabe, machallah, hande ko artiste modo potumido e Blaise Senghor jonta do debbo pullo machallah assalamu alaikum ma alaikum salam bandam a weltanama min buri weltanadema hande ko El Hadj Baba Mal nodda do a nodduda do ko titonde leñol gonga saba sa wi El Hadj Baba Mal tigi a noddi pulaako fof wallahi kadi ko ko neddo ma ganda koy makko min ciituto machallah ko faaro leñol minen koy El Hadj Baba Mal min ñambata gonga tigi minen artistaaji togosi di min ñaa gore amen fof kadi ñaago Allah waade no Baba Mal wayi wallahi machallah so wayi dum e so wayanno den ñaaki dum Allah machallah parce que ko neddo mo ganduda ko min amin parnoro mo vraiment gonga dum no min ñaagoto Allah tan wi Allah jurnu balde makko mojjine battere makko hey. Seydi Mal yeri maayo gomay la teni ara malade kay wondong ya ara malade ande fulbe kanko parnorto ne tawno kadi kala programme mawdo badado e der leydi ndi sa noddan El Hadj Baba Mal welata mi yaramo lamdam e der barme aren barme kam so ala lamdam welta ala yahara mais bandira musibe o ko artiste mawdo inde de min ko sinchu labbo mbi sinchu labbo wallu minen seda mennu hen wajibe mennu hen wajibe kadi a plus me jogi programme le 21 janvier d'accord ko rafin badam mi dum re invitation na inshallah ngaron rafin eh rafin badam penda labo ano sinchu labo sinchu labo na noddi ravin inshallah wala mbi Allah bo cheikh Oumar machallah joni min ñu ko ñima na mi do sedatan après ndiaha sedat même min len sedat no mi ñima ngoro wa yi eh bismillah ma min sedat ha mbade wali wala sala be mbade wali wala ndesan isa hirana yo mo hirana esa ko baba baydi hirana esa hayo yeli mayo go mayla esa poteni ara mala de kaya esa wando ni ara mala de kaya esa chuba lo chi libera lurero esa onga El Hadj Baba Baydi Mal gonga a weltanama sinchu labo debbo pullo jontado omo no don ravin merci beaucoup invité ji godi nana ngara bandirabe musibe teddube hande ko El Hadj Baba Mal noddiga carnaval mo Dakar machallah a weltanama no fewi a jarama oyido oyare jëlal loolu yaa ko moom kanko tigi waɗa parain mawɗo machallah no tawno noon hannde en tawi ɗo heen hannde nelaaɓe makko hoolaaɓe ɗum noon en namdotoɓe tan holnoɓe jiiriri affaire o programme o e kadi holnoɓe gardi en tant que ko yimɓe Baba Baydi Mal en namdotoɓe question tan namdotoɓe simple ɗum noon min namdotono bandiraɓe musidɓe babiraɓam ɗi tedduɓe holno jiiruɗon programme o e Baba Baydi Mal nelɗon o hol koyɗe mon ɗo
assalamu alaikum bandiraɓe kutankoɓe Allah holli min hande min yiɗo kutankagal hanki ko kañum waɗa ɗo so tawi sukaɓe ndendi ciftori hanki ko mawɓe darino ha mbaɗi hanki ha kutankoɓe manam sukaɓe jiiɗum ndewi hen mbaɗi golle jooɗe ɗo koɓe mbaɗi ɗo hande ko waɗama ɗo jombaw kala leñol addi ɗo hanki mum holliriɗo foɓɓanama waɗi golle jooɗɗe ɗum noon enen fuutankoɓe enen ne en gari en mbaɗi golle jooɗɗe e kadi eɗen gandi nalanke men ono bammal ko mo ganduɗa jaltinɗo fuutankagal yaltina nani mana ɗemgal fuuta nawi ɗum haɗo ɗemgal fuuta wawa nande ɗemgal gongal ɗo yeehi ɗo ɗum noon eɗen gandi ɗum ko Allah rokki en ɗum nden ƴoyre eɗen tawi anani mana teddugal ɗum noon en calmini anani mana Alhaji Baba Mal eɗen gandi caggal Allah e nelaɗo mum o teddini fuutankagal o hormima fuutankagal o waɗini fuutankagal teddude ganduɗa alaɗo heddi ɗum noon ko ɗum tan jinnomi haalde hen eɗen gandi Bamal Babaydi Mal eɗen gandi golle ɗe waɗani anani mana ɗemgal ngal eɗen gandi ko gollini ɗemgal ngal ari anani mana ɗo kala yimɓe ndendi dañat hen anani mana jaloore mawde jombo fuutankoɓe waɗama ɗo ko ni tigui wonno ko ɗum woni kadi koɓe gaddi ɗo ɗum woni ko fuutankagal addi ɗo ɗum noon Baba Allah jarama jarama ɗum noon ɓaydi ko Baba Baydi Mal neliɓe kamɓe gooni koyɗe mum kamɓe tigui gariɗo hene ko fedde ñeñago ɗum noon Baba min calminima holno jiruɗa nelal ngal ngal Baba Baydi Mal neliɗon nde holno jiruɗa festival ono yaari a'udhu billahi minash cheytani rajim bisimillahi rahmani rahim caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam min salmini ko adi foof Baba Baydi Mal e dow inde dental ñeñɓe sans frontière hanki ardino dental ngal ko Sileye Guisse yo Allah yo ɗum yaafo ɗum hande ardi dental ngal ko mi amen Daoudou Dia jontaɗo hakkunde amen e Baba Mal woni ɗon ko cilagal ɓoygal Baba Mal min cohlino ɗum e on jamanu Mbassou Niang ene wuuri o hettinimi e Mbassou Niang minen signini contrat o waɗi min welnere jammaji ɗiɗi ɗi honumen yejjitake aduna jamma goto ko 2004 toto dernier sorano min jii hen koyemumen min keeɓi hen gartam ngala jamma pinal ko 6S 2008 kazalika o waɗi golle jooɗe ɗe min gonta yejjita ha bada ɗin jammaji ɗi foof min dañi hen gartam min jii hen koyamen min dañi hen teddugal Baba Mal noon wondi ko dokke Allah artiste chanteur compositeur ko kanko yiya kay e gandalam hono artiste jaaɗo ban université wodi so tawi ko min waɗat no wonno hande président mbaɗat mum ko ministre de la culture et des arts il le mérite parce qu'il a ses diplômes qui lui permet d'être ministre de la culture et des arts Mashallah. Baba Mal a titre honorifique du monde entier classement artiste en mondiaux Baba Mal fait partie des meilleurs artistes du monde, non seulement Sénégal, non seulement Fuutankoɓe, mais du monde entier. C'est la fierté pour nous, la communauté Halfularen. Baba Mal, il est généreux. Ko Diom Nanka, quand on est un coordinateur, o waɗani miskineɓe ɓe gona Fuutankoɓe, o hokki, o walli sibu yurmede makko e yankinade makko
e wonde makko bi leñol ngol o mo farno ro ko woni ko do yeyi fo onawa drapo hal plaren ha do gonen do bab mal eden duuni mo yo Allah juunu balde mujina battande de so tawi o sogli min min garat té wona do tan kala do way noddu min adun min noto kono na tigi baba kala do baba baydi mal way noddu do e adun he on garat kono sen jeewi hande onon darani leñangu dum non ko titode tv arno do hene tigi ngam jabbade yibbe baba baydi mal arno ngam jabbade baba mal min tawido baba mal nali ko ñeñaagu ngu waddi non woni min belama tigi ngam haaltude mon ngam yawrute mon ngam nandade on ko faati e baba baydi mal kaldon ko kaldon ko machallah woni en belama min bi Allah jaaraama on jaaraama yo pulaagu yar yeso baba baydi mal weltinaama no feewi machallah jamma hando min beltima dum non Allah jaaraama on jaaraama tawno debbo non mbodo sikki o fa haala ko affaire rewbe jati sen bi debbo en biir gorko sen bi gorko biyen debbo dum non baba min namdato ma nan ko affaire ñeñangu hande hollo jirda e baba baydi mal ko param debbo mi calmini on min beltini mon ñalawma hando ko ñalawma weltare ko ñalawma dakaru ko ñalawma senegal hande non kiltir yamdo fay dagali yamdo teddinira ñalawmo non ko elas baba baydi mal gorko mu duwoyra bi gorko mo podor eden gandi ko neddo paddo fayde ndew teddinira ñalawmo non subi fedde ñeñbe yo ar ñantanamu ñalawmo dum non amin jetta Allah amin jetta elas baba baydi mal amin jetta Umar Wadda ko ganduda woni menager makko kadi ko neddo paddo fayde subi fedde ñeñbe akude ba mal non fedde ñeñbe hunde laptude dum non minen badano organisation fedde ñeñbe kadi yoni kambe fo be ngari be tawtori be badi ba mal soutenir on di joni jinnaba men dir teddube jaltido Bayla Abdul Cham en wonde pullo baylo be ngum badi encadrer fedde de ko mawbe wadbe fayde kadi kanyum en tawa hanki tawa hande dum non so wiama rokki min kongol yomin kal min bawa tango weltare odo non ko bewdi gise kanko wodi president wonande rewbe be dum non kongol e yeso makko so gayni sehilam Ibnu Dia hala hadba mal nati dum non bewru kongol yeso non ko do e titone tv machallah baba baydi mal nan do e damal he jonjono nata ko en tottat bandirado debbo wala mbiyen nen men teddudo bewdi gise dum non nene min salminima hollo jida programme atanka debbo assalamu alaikum fouta fof assalamu alaikum pular assalamu alaikum teddinirado jamma o holo baba baydi mal kadi assalamu alaikum fedde ñeñbe persida sile gise persida sile gise puddudo fedde o assalamu alaikum persida hande mo Allah wadi do o hono Dawuda Dia marché HLM persida gandado o persida mojo o persida munjo persida jokkowo persida ligotodo Dawuda Dia amin calminama amin juroma amin ñaganoma Allah ma ñal kala ko ari do hande ummi ko kongol makko min non ko min woni presidente rewbe ñeñbe fedde silay gise fondation Allah silay gise e Bayla Cham e persida Dawuda Dia rewbe ñeñbe be kambe mi somi ari mi daro do mi haala weltare mabbe mi haala nobe ndiri nomi ndiri jamma o kambe fo be ngari kono be ko yomi haal jamma o ko jamma beldo jamma o ko jamma joddo jamma o teddiniraado jamma o ene haandi hel parce que ko suddare lañol woni baba mal merci suddare lañol baba mal dum non merci nene a jaram Allah jaram dum non en pay baba men baba hollo jirda jamma o e hollo jirduda tigrigi baba baydi mal balada pare o assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bin mbite mi ko Ibnu Dia modo jeto wuro men tudi men mbahe e fedde ñeñbe fof ari do hande dental didal wal didal mangal arde inde do baba mala gasri njobbo mo sikno witede nikel bu mo don ko non ko debbo mo doora debbo mo podor gorko mo doora kadi ko ngendi yanke kadi ko nalanke ngana kadi ko dernier leñol jolto hujjaji leñol jalti le ko pinal meden e gandi men vraiment ko so yam hande mar do e odo nokku mu yidi ñantobe mo alay sago ñambe ñeñbe hande ngara ñantamo dum tay mi ngado hande ko do inde baba mal min en ñambi fof fedde ñambi fof e gadagol Dawuda Dia hay so arane min lomtim do hande ke dendangal ñambi fof so be ngari rebbe ngari mo be ngari ala wadi min sula ñantude baba mal sona jabbade mo bismade mo 12 de mo ha jamo wayno hala fodi fodi hanu hanirta ni machallah dum non ko jabbade baba baydi mal machallah baba baydi mal nan do e damal he jonjono nata ko boyta ko dum non min beltini mon machallah min bi Allah jaarama on jaarama alors bandira musibe en yi plateau mo ganda horema siste canese wadi joni e rewbe worbe ñeñbe be ganda horema on ne les représente plus yite wide mon programme ko do e blessing radio ni elaji baba malfada la grande voix de l'Afrique
Wakanda. Oui, il a représenté partout dans le monde l'Afrique, la culture poular. Aujourd'hui, Enembawi Yebdemo O Ndetauno Kadiko Carnaval de Dakar. Omonara, omone laoul. Dans quelques minutes, Inch'Allah, ko Elaji Baba Malemon, Elaji Baba Mal Ndertitone TV, Elaji Baba Mal au cœur de Dakar, Elaji Baba Mal, notre fierté sénégalaise. Justement, Handemba, on va te découvrir en compagnie de 6 canaises. Merci Didier Boubso. Tu connais l'Afrique, l'Angleterre, vu d'ado Johnny, Mashallah, comme quoi on est au Hali de Qualifier. Notamment, on a beaucoup la gongo tigri qui veut lui mettre avec Baba Bay de Malgré comme on peut dans la haut d'embasso halam. Allez, ça va bien pour le Benyanya. Nous, on a Handemba, nous, tu dois être avec Benyanya, avec Gorel, Mashallah. Le jour fait Benando, c'est Ray Benando, Sosia en quoi Benando, Bambran quoi Benando, Halam français Benando, Calabio, Bimi, Bima, Miso Arido, Matao. Henne ko so stan baddo soble ha heewi o fawa hen tan dow nyankara yimbe nyama dum non banan gorko mi salminima salminima hal polar a toute la population hal polar et Baba Mal représente pour nous quelque chose de très grand, donc on a tenu à être là parce que Baba Mal c'est une icône du Sénégal mais aussi dans le monde quoi. Anani pula eh hay sa nani pular ko kalda ko weli min sabudum ka jolfo walla ka serer arutima haade Baba Mal ko hunde ko ganda welde min alle sago min belto ka jolfo ka serer ka sose so tay Baba Baydi Mal gorko mo podol lawo demba kala jidum weltoto an non gondo serero ayi Baba Mal welima biya alle sago ma kala hen ko Titonde TV Baba Baydi Mal kanko woni hande teddinirade nyalomo nan nga ko gise. Merci beaucoup en tout cas Baba Mal, c'est une icône et puis culture halpoulard rayonne rayonnée dans le monde. En tout cas, nous filles Dakar, Serer, Diola, nous sommes contents de Baba Mal. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup. Baba Baydi Mal, comme moi, pour dire là où demba kango tiki jari dum, même bien qu'on jari fof, hein, car que quelle kere mbanglidé pale tadié dum non Baba Baydi Mal dum da fami noto do saka non so yimbe teddinirima ko wayni alle sago Titonde TV daro do hené ngam tigirigi weltade e weytade hollirde melam mum dum non banam gorko mi merci beaucoup merci ajarama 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 DJ Sam bandira musibe teddube joni joni ko pla Baba Mal Elaji Baba Mal. Thank you.
que je suis venu à Paris en tant qu'étudiant et j'étais avec Aziz Dieng. Et on nous a dit que vous jouiez dans une boîte, je ne sais pas comment ça s'appelle, peut-être Kaev, Kaev, Pneumonie. Il ne m'avait pas reconnu, je suis venu, j'étais tout petit là, assis sur une chaise en train de les regarder. Et je me suis dit, avec eux, et tous les coudants, en tout cas, moi, Baba Mal, j'avais trouvé ma voix. C'était une référence, et je vous dis merci pour tout ce que vous avez donné pour vous. Merci à Baba Mal, mais aussi à la musique africaine. Parce que vous étiez là, au moment où il était très difficile de tendre l'oreille et d'écouter de la musique africaine. Et ça, c'est de la vraie musique. Pas seulement de la musique africaine, mais seulement de la musique. Une musique qui traverse les frontières, traverse les générations. Et je suis content vraiment. Donc, à Diffof, on va yetta Allah, on va yetta les organisateurs. Woni kambe wadbi initié odo carnaval bi ngi neru le carnaval de Dakar parce que Dakar ina soklu no carnaval yene hewi wadede kono baado ni mi se kané sena wada de chubima baba mal bi mbi bi ñi di mi wona parrain be ngari galle mbi mi avec plaisir ba do welti e ko bi chubbi kam bari kam parrain ondo carnaval kadi bi teddini re dum ko fulbe woni finatawa fulbe yo ko lire no handirti ni kono non jokkundiral finatawa fulbe e lijji goddi gondi par exemple do yenne e der Senegal e der Afrique ha yertama Nigeria nani ko weltare am mbedo baba no arde e inauguration wala ceremonie d'ouverture mi ya hami hot mais ndebe mbi kam kadi ko mawnirabam woni orchestre khalam 2 nganda gote amen fof de natete jimri taw ko kambe be mbadi dawal mangal kambe e touré kundayen e mani dubango en wodbe minen min gari min jokki en mbimi dido sababuji fof su dendi alay sagumi armi taw tore dum wana bab mal jorno ko khalam jorno handi kono non ko weltare am ngabure do ser taw de musicien je khalam bi jour parce que dum ko rêve wonno do am do en Allah wadi ni kam dum burdo badadi o ko plus de fleur woni festival beto de o gatch dande mayo. Donc, on a le Copodor, il y a 9, 10, 11 décembre. Mais il y a des gens qui ont été en HIC, partenaire de l'Amen. Partenaire de l'Amen, il y a des gens qui ont été en Nanka Trust. Nanka est en Nanka Trust, Nanka Trust, qui ont été en Angleterre. Bien jahat, et bang yo bang. Bien jahat, ben jokundi ray, ben ganda, ben jogi kabbe. Ben garde, ben balle men. Ben gouni, ben ballondir hamen badi, installation solaire gondo au niveau de Mbawandi au niveau de Podor et projet goddi ni ganda kambe fo ko be daribe pour wadde yen djungu mabbe bel projet na ndiare yeso be ko be arobe ko gongo festival non ko musique woni concertage ba yen artiste be hewde ganda ben fo en pori arde ton ndia kadi hono population foota woni djiabe en der dande mayo gore mabbe fof en djogi ko ganda ko so kodo ari so holliri dum ma ande enen final tawa meden en tidi en yodi en yubbi kadi te kadi en jogi nafore saha mo gonden no mais en même temps aussi ko fartenge pour yimbe be mbaawu jodaade gila tan aljuma hayatama dimas kalen e ko ganda ko woni tarendi woni environnement kalen e mbaylandi par exemple hono weyo go woni changement climatique kalen kadi e degradation hono leydel men woni leydel ganda nden en yonno en welno wuur en wanno ndiyam en wanno ledde joni dum do fof nana nat holno batten ha dum do fof waaw artu kono en garte tan e ko manso sek heewi wiide ko pijen njalen njewten njimen ngamen kono kalden kena nafo ena nawor leydi ndi yaara yeso donc dum woni blouse fleuve enen fof noni aduno ndendi dum wana enen tan fulbe wana enen tan fotankobe ko enen aduno fof nda tawno aduno ko galle goto tan ko galle goto merci beaucoup merci a jaram.